bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama ɗin calminal noon ko caggal nde jettuɗen jomiraɗo joom bawɗe baɗonde wela en willira julɗen Mouhammad sallallahu alaihi wasallam jettuɗen calminɗen hilifaɓe diine e aada bertuɗen juuɗe mabɓe ñaguiɗen duwawo en calmini ɗon kadi jingnam men ha to doɗel diiri e ɗo tigui e liberté 3 ko ɗon kadi calminirten dendagal liggotoɓe ɗo e Piindi TV guila e caméraman uji ha ni e montage ji en calmini kadi en jarni hono mawɗo galle o Daouda Dia bammen Abou Diop e TALE en hande noon en garti ɗo kadi e émission men Kessam Hessamaagu taw koye jaɓɓal gongal e fannu goɗɗo eɗen jaɓɓi ɗo noon gorko mawɗo tedduɗo woni Mamadou Yaya Dafo on gorkajo woni directeur école Djilane duuɓi 9 ko adi tigui omo wona kadi directeur école Ngambul o arti ɗo e Dakar o woni directeur école Médina Gounass e école NOTRE ko adi tigui omo wattinoro wonde intendant toon to lycée Blaise Diagne wadde on ɗon hande sen jewtide makko jangde e nder leydi men Sénégal min keeɓi hen kone laaɓa men ɗum noon wadde ala no mbatten so wona rokkudemo konngol bismoɗen mo o salmina bandiraɓe Mamadou Yaya bisimilla ma. Assalamu aleykum salam a salminama a juurama a manama mantama eɗen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin Allah caggal en guettuɗen Allah julɗen e rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam ko weltanadema kadi e weltanade sababu baɗɗo feere ha garɗen ɗo henno sibu kala kene jinggane leñol ngol enen eɗen jaadi hen eɗen gondi hen en calmini kadi kala technicien gonɗo ɗo henne e ligguiyaji musidɗi ɓe mbaɗata ɗi en calmini dendagal ardiɓe télé ɗe e radio ngo foof en mbi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah wadde min mbima mba min mbima kadi bisimilla ma kadi gongol ala no mbatten so wona fuɗɗade holto puɗɗortoɗen namdal men gaddanal ko holko sendi jangde hanki e jangde hande e jangde hanki e jangde hande ene certi e fannuji kewɗi fannu to hebleteɗo e hebloɓe ɓe ene serti e fannu ko jangete ko ene serti kadi e fannu jangguinoɓe ɓe to hebleteɗo e hebloɓe ɗo e hebloɓe ɓe ɓe hanki ɓe ɓuuri darade ɓuuri humpitade ɓuuri fellidde ɓuuri yidde ɓuuri wawde ɓe hande ɓe ene wawi taw sikku tan ko kalis kadi ɓuuri ardinde e ko jiiɗi wadde ko hol yomi dañ ko jinmi nawtude gallam ko jogorimi ɓesgam ko ɗum ɓe hanki ɓe noon ko yidde ko tubaɓe wiyata amour e goût ko ɗum ɓe joguino e meccal jangguingol école ngol ɓe hande ɓe noon ene woni hen noon ha joni ɗum ɗon ene munen kono noon eɓe pamɗi seeɗa keblugol ngol kadi ɗo hebleteɗo a ƴettat yimɓe temedde nayo hitande fof walla ujunaji ɗiɗi kebla ɗumen e lebbi jeenayyi mbiya ɗumen yo jaa jangguinoya ngol keblugol so jomumen jeehi jangguinoyi kadi hankkadine keblugol gasi ko saaha keblete e seeɗa seeɗa donc keblugol ngol ene manki ɗum waɗi jangde hanki wawi jangde hande ko faate banggue keblugol eɗo heblete ko jangete ko hanki jamanu hanki mato e jamanu hande wona gotum mi wino nane neɗɗo so dañi BFM tan walla dañi certificat ene wawi taw ene wawi jangguinoyde hande a wawa dañi certificat wona ya master ha jaaha jangguinoya sibu hande ko jangde namdi ko ene woɗɗi ene fewi ɗum waɗi wayla waɗi gonɗen koye 21e siècle hande wayla waɗi hande ko jangete ko noon serti hanki sa janggi plus e moyen tan rendinde e sernude ene wayno hankani a wawi luggoyade e boutique walla a wawi luggoyade goɗɗum hande noon hay sa wawi fewnude avion mboɗo sikki ko jangguintuma ko ene seeri pourtant noon ɓe hande ɓe jangde mumen ɓuuri woɗɗude ɓe hanki ɓe kono ɓe hanki ɓe jangde mumen ɓuuri tidde eɓe hande ɓe donc jangde hanki e jangde hande seɗen ƴeewa ko jangete hanki ko seeɗa ko jangguinte ko seeɗa kono ko seeɗa baɗɗo barke seeɗo nafɗo seeɗo jonɗo seeɗo moƴƴuɗo seeɗo timmuɗo ko jangguinte hande ko ene heewi ko jangguinde ko kadi ene heewi ko jangguete ko ene heewi kono noon yidde nde e pellital ngal e darde nde ene manki e oɗo saaha hande ko noon tigui Allah jarama e jabtowon ma banggal fayida jangde hanki nde ɓuuri hewde barke no mbiɗa ni e jangde hande nde holko pamɗa hande e systéme éducatif leydi men Sénégal e oɗo jamanu mo gonɗen systéme éducatif sénégalais sa wi systéme tan wonko ndendinɗa wonko yadata ko heewi yadata e nder systéme wona gueɗel gotel walla fannu goto sa wi systéme tan ko guila cukalel darguel duuɓi tati ha jaltude université ko ɗum ɗon fof woni systéme hande Sénégal ene waɗi hen jolle
ene waɗi hen to feewi ene waɗi hen to fewani ɗum noon ko sa ƴeewi éducation au plan mondial manam kala ko fate aduna hande sa ƴeewi les objectifs du développement ene jeeya eko ɓuuri tengtude jangde sénégal noon ene wawi taw on banggue ene daari darde moƴƴere ene daari darde fewde ene daari darde yonde kono neɗɗo goto o wima so leydi kala ko yimɓeɓe ko serdi ɗumen ƴewto banggue jangde ko serdi leyɗele ƴewto banggue jangde sa ƴewti banggue jangde tan ma andu holko sababini ndiɗo leydi daɗi ndiɗo leydi systéme men hande ene waɗi probléme to banggue hewde yimɓeɓe janggoɓe ne kewi o saaha hande ko jangguinoɓe ene nuuɗi seeɗa ɗum waɗi mata président de la république ƴeewi tawi hande ko jangguinde ko ene ɗuuɗi ɗum mata addinimo wiide omo ƴetta ko wayno 5000 enseignants yo ngar janta e jangguinoɓeɓe beele kam kala to jangguinowo manki ene wawa lomtede sa ƴeewi kadi janggueteɗo woni kala suuji ene manki kadi oɗo saaha hande aɗa hay gureji e ladde he koye caaleji jangguinta walla ko ñiitane boowal jangguinta par ce que taw ala taw ɗo mahaɗo suudu ɗo neɗɗo wawi jangguinde sa ƴetti lycée ji men ene waɗi hande kadi ha joni woni lycée ji par ce que ko lycée ji keesi suwa mahede taw mahaka walla fuɗɗama gasani jomumen goni koye kalase galle walla goni koye cuuɗi walla goni koye goɗɗum sa ƴetti université hande ko université jogui ko ene heewi te université yi meɗen timmani sa ƴeewi donc on banggue eɗen jogui systéme men éducation men ene jogui caɗele kono noon de sa ƴeewi systéme sénégal a waddi ɗum e systéme aji keddiɗi ɗi a andat systéme men tigui ene yaari yesso jangde muɗum daraki sibu ñaw oɗo baɗɗo ɗo musidɗo baɗɗo o biyeteɗo covid 19 o sinno ko wonano systéme dariɗo tiɗɗo dariɗo jiɗɗo wadde hande tawanno en jeehi en jooɗima jangde nde wonta ya donc par ce que ko systéme o yimɓe wonɓe hen ɓe ko ɓooyɓe hen ko dariɓe ko anduɓe ɗum addani systéme men o yettade ɗo ha ɗo ene waɗi noon systéme fof mo jiiɗa ene waɗi caɗele ko ma fewnite ma heblite ha ɓuuri yaarude kono systéme men enen sénégal to banggue jangde jetten hen allah mboɗo sikki eɗen mbawi wiide quand même omo daari ha joni ko noon tigui mbiɗa eɗen mbawi wiide omo daari ha joni kono e nder hen a haali hen caɗele kewɗe ɗe ganduɗa nan nder hen an hande so wiyanoma Mamadou Yaya ya ƴeewan yimɓe ɗen ɗon caɗele hande holno cafrirte holno mbaɗirta ha day holko ganduɗa lelgo ngo mbatta mbiya ɗum ɗo safrata ɗen ɗon caɗele eyyi ɗen caɗele kam presque comme no mbimi nani tan président fuɗɗima wiide wonde yo jangguinoɓe mbaɗi recruté sa ƴetti 5000 enseignants nden concours aji batteɗi ɗi foof concours watte ko école normale woni FASTEF concours watte ko école nationale ENI école nationale des instituteurs ko toon métuji formete woni jangguinoɓe élémentaire walla préscolaire ɓe ko toon mbatte ƴettete ko 2000 walla ƴettete ko 50 walla ƴettete ko 20 ɗum ɗon noon sa fondi ɗum eko natata hitande foof ene yiiɗi janggude ko a uddat woni kala suuji a udditta ɗumen kono oɗo sahande sen ƴeewi première solution feere adendare nde foof ko ƴettude jangguinoɓe mbiɗa sikki président de la république wonde omo ƴetta jangguinoɓe par ce que o faami hande jangguinoɓe ene manque aɗa hay région ngaji ɗi ko wayno Matam en ko wayno région de Kolda en ko wayno région de Fatick en so jangguinoɓe waɗi toon duuɓi tati tan wiyete ne ɓattito Dakar walla ne ɓattito Kaolack walla ne ɓattito Gure mawɗe ɗe ko hen yiiɗi wonde yiiɗa wonde Gure Tokose donc feere adendere nde d' abord woni ƴettude jangguinoɓe feere reftude hen nde woni maade kalasuji lycée ji e kalasuji timmuɗi beele sukaɓe janggoɓe ɓe ene daña to naati mboɗo sikki aussi sa ƴetti ko mbiyata plan Sénégal émergent ko sa liiri ɗum e nder aspect ji muɗum ma yi hen eɓe mbaɗi prévoir construction de lycée e magol lycée ji e aussi e magol kalasuji e nder guure ɓurɗe woɗɗitade ɓurɗe wonde région ngaji ɓurɗe woɗɗitade Dakar ɗi donc ɗum ɗon aussi ko solution goɗɗo woni aussi feere wonde nde aussi woni yewtidde manam miccade ƴewde systéme men o hande ko fati eko jangguinte ko e aduna ɗo yarata ko est ce que ene yaadi hen walla yaadani hen ɗum foof woni peegue ɗe ganduɗa hande sen pawi ɗum wasata école men yaɓɓa jaɓɓal kesal ngal jiiɗa e jaɓɓal ngal yaɓɓata hande ngal en jii hande kadi hewɓe e jangguɓe joguiɓe diplôme aji mumen nana jooɗi ene donki dañde toon ko mbaɗi walla ina jooɗi ina donki dañde iɗo naari walla dépose foof hunde nde settiri ɗum an yiyande ceerno Yaya holto caɗele ɗe kettiri on toon bay ay caɗele aɗa yiya neɗɗo daña master taw wawa haalde français neɗɗo arabe wima mi dañi master histoire géographie mi dañi master
communication walla mi dañi ɗum ɗo taw an hay demande maɗa pour wiide a yiɗi liggey a wawa ɗum waɗi mi wiyami hanki jangde hanki e jangde hannde sirti wona e systéme de wona e laamu ko janggoɓe ɓe par ce que min mi wawa ummade guila élémentaire mi ara ha université mboɗo jangga min e hooram taw mi wawa windude lettere walla mi wawa haalde français mi haalta français mi amin ko français woni ɗemgal ngal ganduɗa kultorgal liggorgal e nder leydi sénégal wona pulaar sénégal liggorte wona anglais liggorte ko français te an sa gasni saɗa liggo kutorgal ma to banggue bindol kutorgal ma to banggue liggey ko français oɗon alors an ngal ɗemgal a wawa hutoda ɗum te a yi ha université a wattuni duuɓi nayyi a yalti a heeɓi diplôme ma taw an an hay hunde ala ko mbawɗa donc nden jangde mbimi wona jangde barkinde il faut ko janggoɓe ɓe ɓe cuɓo keɓe janggata ko ɓe cuɓo koɓe janggata ko hande jangde men a wawa arde tan e nder leydi mbiya an aɗa suuɓo tan wone jangdele hande mbiyen sukaɓe men e ɓiɓɓe meɗen yooɓe jaaru banggue ingénieur agal ingénieur woni juuɗe ɗe oto won haala tan juuɗe ɗe woni wonde ingénieur wonde technicien wonde goɗɗum e goɗɗum mais sénégal sa yi joni lycée ji comme lycée amen ni joni emin jogui 49 classe sa ƴetti hen nogas e 7 classe ko série ji littéraire ko série L donc so joni eɗen gasni mbawi waɗoyde tan ko histoire géographie philosophie anglais extra ko wawi waɗoyde hen ko fati ingénieur agal ene famɗi seeɗa donc il faut que yimɓeɓe seɗen jiiɗi ɓamtude leydi il faut que ɓamten les matières scientifiques il faut que ɓamten liggoraji métier ji wasa wonde wiide komi dañi philo walla mi dañi histoire mi yawaki jangguinoɓe ɗum ɗon ɓe wayanima hay batte ko par ce que ene moƴƴi par ce que ene addanma famde aduna kono noon wawde maade huɓere e fewnu ɗum ɗon il faut que ɗum ɗon aussi yimɓe sukaɓe men jangguine ko fati ɗum ɗon ko noon tigui il faut sukaɓe jangguine ko fante on ton fannu mbeɗa mbawa métier kono en jii hay ɗo ne waɗi école aji formation ɗi ganduɗa taw ko métier jangguinta eko nandi hen kono ko yimɓeɓe doole jogade ɗen doole ha mbawa yettade ɗin école aji woni caɗele est ce que laamu ngu fotani ɓeydude wadde walla darnude ɗin école aji ɗi ganduɗa hande so neɗɗo dañi bac wasa tan fanene directement e université ji ƴeewa yidde so tawi ne yiiɗi yaade ɗin tan école aji wawa newnanede naata eyi aɗa andi faade université fayi koye bac mo dañƴa sa dañi bac S aɗa wawi yaade Thiès ene waɗi école aji aɗa wawi yaade ENOA aɗa wawi yaade ENSOA école aji militaire aɗa wawi yaade santé militaire aɗa wawi yaade institut Dakar aɗa wawi yaade Bambey université ji kewɗi nanɗo hannde keblata tan ko sukaɓe yaltidoɓe ingénieur kono noon ma daña bac oɗon ma daña bac biyomo wonde an sa yalti aɗa wawi yaade ɗo sa yi noon a tawata toon étudiant ji ha keewa ko tawata toon ko hewata sa yi université Dakar noon ma tawata toon eɓe keewi jaaha département anglais walla jaaha département histoire géographie walla jaaha département philo ma tawa ɗon hakki ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi neɗɗo kañumen fof ne mbaɗa oɗon matiére taw sa yeehi faculté mathématique walla science physique a tawata tan yimɓe ujunnaji a tawata tan yimɓe ujunere walla a tawata tan yimɓe temedde joyyi par ce que ko yalti waɗoyde ɗum ɗon ko heewani donc formation ngaji ɗiɗon ene namdi wone namdi wone bac sa dañi oɗon bac aɗa wawi waɗoyde oɗon formation mais sa daña bac scientifique a wawa wayde oɗon formation mbawɗa waɗoyde tan ko formation littéraire avec école aji ɗi noon nanɗo ene paadi sukaɓe ɓe ene jiiɗi kadi sukaɓe men gara faate ngal ɗon meccal yaarude ko faate les bac scientifique bac S daña ɗum mbaɗa ingénieur en génie civil mbaɗa ingénieur en mécanique mbaɗa ingénieur en agronomie mbaɗa ingénieur eko way noon sen dañi hannde ɗum ɗon ɗum ene jeeya ko nawata leydi yeeso e ko noon tigui wadde mbe sikki bandiraɓe yeɓoɓe on no paami ko Mamadou Yaya Dafo woni haalde ko wadde jonon janggoɓe ƴeewen nayorade on toon fannu woni science o beele ma so jomum paari hebde ɗum ligguey wawa webde Mamadou Yaya en jii ɗeɗo balɗe examen ji baccalauréat koko dirtina ha le 29 juillet beele ɗum ɗon waylata lelnanongo pour année scolaire o walla haqqillaji sukaɓeɓe est ce que ɗum ɗon jurtata e mumen change taw par ce que oɗon période hewno wonde ko tawan kadi examen ji paari ɓe gona e période de vacances beele haqqillaji mabɓe ɗi ɗum ɗon haydara changeta hen eyyi aɗa andi hunde foof nane haali haala systéme ene waɗi
enseignement supérieur et enseignement et éducation nationale ko ministre ɗi ceertuɗi bac waɗata ɗum organisé ko ministère enseignement supérieur ko kamɓe keɓlata ɗum kamɓe toppiti ɗum kamɓe office du bac kamɓe waɗata organisé bac kono jangde nde noon toppiti ɗum ko ministre de l' éducation nationale kamɓe ko ma bac yetto tan ɓe mbaɗa bac suwaɓe daña bac ɓe geltin diplôme en jaaha université kono noon jangde nde jogui ɗum ko ministre de l' éducation nationale hirande nde ɓennuɗen nde ko hirande janggade lebbi ha mois de mars 14 mars président de la république wi wonde moni fo heddo galle mum pour raison de covid joni noon nden hirande timmani nimin garti nde wiya wonde keble sukaɓe ɓe e lebbi ɗiɗi keble ɓe koko fati e ko ɓenni rawne koɓe janggani ko ɓaade e payi koye kalisuji yeeso koɓe janggani rawne ko keble ɓe hen haade mabɓe nattude e kalisuji mabɓe hikka ɗi office du bac kañum wi ene waɗa bac le 1er juillet par ce que kamɓe jaltinta date mabɓe ministre de l' éducation nationale nde jooɗi ha joni noon wi minen min gonno koye heblude lebbi ɗiɗi nde min gasdi nde ko hemin puɗɗi naade e programme kesso o te min mbi école uddite que le 14 août donc en mbawa wadde bac le 1er juillet hakkude le 1er juillet et le 14 août lewru e balɗe sappo e nayyi nan ɗon sukaɓe ɓe ene mbawi janggude ɗon ministre de l' éducation nationale o noddi kala gonnoɗo inspecteur académique e nder région ngaji he e kala gonnoɗo inspecteur de l' éducation et la formation ɓe jooɗi e kala syndicat ɓe jooɗi par ce que kamɓe jogui systéme o aussi ɓe mbi ɗum noon ɓaade 1er juillet en ɗi ɓattade en te enen en mbaɗin lebbi ɗiɗi ganduɗa ɗi ko heblo tan gonno bago e sukaɓe mbawa wadde mo e saaha mo mbiɗen o 1er juillet kadi enen kadi en ɓeeti e nder hitande nde en tawi wonde jangde nde ene manki seeɗa ɗum noon dirtinen nawen haala 29 juillet donc ko ɗum addi dirtinde haala 29 juillet o par ce que bac ko office du bac yaltinde ñalawma o nde watte nde mais ko ministère de l' éducation nationale watta organisé fof de ko watte ko fof koye nafoore tan sukaɓe ɓe ko ɓurde kadi wawde heblude ɓe kene nafaɓe janggo ha bac mabɓe o ɓuura weɓande ɓe par ce que so tawi a ari 1er juillet min koye lycée gonni ene waɗi professeur ji ganduɗa ɓeeɗo gasni programme mumen ene waɗi ɓeeɗo ɓe ganduɗa kañumen gasnano won sukaɓe ne wiyaɓe kañumen pari pour wadde mais won sukaɓe wiɓe alhamdulillah ɓaade waɗama dirtinama kañumen ma addan ɗumen wawde kadi ɓurde janggude donc hakkude 1er et 29 ɗum mi sikku ala ko woni ɗon so wona yidde tan wallide sukaɓe ɓe haaɓe mbawa wadde examen mabɓe entrée en 6e wonno dirtinama nawama haala 7 juillet wonno koye mois de juin BFM nawama haala 9 août ɗum fof ko jibinande men ko sukaɓe men systéme o ko systéme men jangde nde ko jangde men janggo sukaɓe ɓe kamɓe jogui leydi ballen ɓe nanen eɗen kaala eɗen mbiya jangde nde wonko manki hen bonno fewitani sen jaari sees éducation ko sees yarete jangde wona tan hunde tan loyetede saga heewa haɓɓe ala ko loowe ha nde yettoɗo jomum foti yettade ɗo heɓa ko foti heɓa ko ɓete wiya wonde anda ɗum ɗo de ko an jeeyi e ko noon tigui Allah jarama beele dirtingol ɗin ɗon examen ji baccalauréat saabi dirtingol 2e semestre walla ala sennodirani ni eyyi kañum par ce que 2e semestre minen joni so école min jagguno 2e semestre o que le 25 e mois de mai he e mois de mai he min jagguno composé min jeeyi hamin galtini data men Kaolack ko wayno région de Kaolack kañum yehino déjà ha waɗi calendrier aɗa yiya ɗum ni e Facebook hen ɓe mbaɗini publié date uji mabɓe examen foof ha gassi mais ɗum foof min so yimin dartine par ce que il faut que ɓeten ko jagguɗen ko déjà hirande nde to tonniɗen min mboɗo sikki kala ɗum on ko miijo moƴƴo ko feere moƴƴere par ce que neɗɗo sa ardima ko wayno éducation il faut que ganda holto pawɗa koyngal ma mais ganda aussi holto paɗa donc o wi dartine actuellement minen école aji ɗi joni noon iya foof woni inspection d' académie foof kañum yaltinta ñalɗe ɗe waɗata composition muɗum iya Dakar yaltini mardi 15 niveau terminal watta mardi 15 garoɗo eno niveau terminal o fuɗɗoto pourquoi kamɓe gaddoto par ce que kamɓe il faut que bilɗegaji mabɓe jalta pour ɓe mbawa hebde relevé ji mabɓe bac par relevé ɓe mbawa hebde dossier mabɓe bac mbeɗa ene wawa yaade toɓe jahate mbaɗa examen ɗo aɗani ɓe jangata wona on mbatta examen donc bulletin ma 3e 2e tim mawo yalta o waɗi livrement bac o nawe centre mbaɗoyta école ma nawa ɗum toon ɗum waɗi kamɓe gaddoto wadde kamɓe joni ɓaade baɓo ko le 1er juillet le temps que ɓe mbaɗa ha kene waɗe corrigé ha kene yalta ene namdi temps ɗum waɗi noon ɓe mbaɗi guilay joni kamɓe ceerte hen après maintenant première noon
e seconde ko wiyete les classes intermédiaire ɗi ɗin après kañumen puɗɗo wadde e ko noon tigui Allah jarama Mamadou Yaya Dafo mbeɗa sikki yimɓeɓe so keɗimama ma paam ko ganduɗa ne mankuno ɗum famde e on ɗon fannu jangde nder leydi men Sénégal en jii kadi kala hitande kamɓe jangguinoɓe aɓe kewi rentude aɓe goyto caɗele ɗe ganduɗa koɓe mankiraɓe ɗe poti waɗanede ɗe laamu ngu foti waɗandeɓe beele ɗen ɗon caɗele caframa hankkadi ha laaɓi walla ala koɓe dartiɓe tan walla wonɗo ɓe nanodira eyyi min mbiɗa sikki Sénégal sa ƴeewi histoire muɗum guila 1968 ha joni en meeɗa sirde grève jangguinoɓe ha joni hitande foof jangguinoɓe mbaɗat grève hitande foof guila 1968 koye Senghor ha ñalawma hande o e Macky Sall qui est né après les indépendances ha ɗo gonne ɗo jangguinoɓe ɓe mbaɗat grève tan eɓe gone gonga walla ɓe gonani e gonga koye grève tan kam wona ene jeyani eko ɓuuri lowde systéme o grève aji batteɗi ɗi ene jeeya e saqqeji ɓurɗi teddinde hande kadɗe systéme éducatif Sénégal yaade hande holko woni probléme enseignant ji ɗi wona livre wona deftere wona kayit wona bic wona hay hunde probléme enseignant tan ko wiyete acte woni min mi jangguini mi yalti hikka mi fettama mi waɗi examen wiyama wonde aɗa wawi jangguinde joni mi totama kayit o kayit o il faut que ministre de la fonction publique yaltinamo so yaltinimo noon on nawe ministre des finances so tawi ko rappel mi waɗi rappel wiya wonde a iwi oɗo grade a fayi oɗo grade enseignant ji ɗi foof hande sa addi probléme aji mabɓe kam foof ko acte rappel a rappel woni aɗa wonno oɗo grade aɗa fayi oɗo grade ha joni a heɓani avancement ma ko wiyete validation manam e négociation enseignant yi mbannoɗi wiyama kala gonnoɗo volontaire et maître contractuel duuɓi ɗiɗon mbaɗɗa ɗumen ɗi ene ɓeete aɗa ɓeydene ɗum woni ko wiyete validation ɗin kayitaji mumen ha joni jaltani donc sene waɗi mette hande ko ɓuuri tengtude e janguinoɓe ɓe ko ɗum hande woni mette mabɓe kono wona noon e nder eko jangete ko wonde ɗum ɗo walla ɗum ɗo walla ɗum ɗo walla ɗum ɗo ene manki mboɗo sikki kadi hande jangguinoɓe ene kewi jangguinoɓe hande sa ƴetti fonction publique kala temedere nde ɗo ɓe ƴettuɗa capanɗe jeeɗiɗi yimɓeɓe ko jangguinoɓe école goni donc ene waɗi masse salarial état foof ko kamɓe jogui ɗum donc ɗum woni ɗon ɗum tan woni probléme enseignant ko acte so acte ɗi probléme mumen régli mboɗo sikki hakkude jangguinoɓe e laamu probléme mumen régli hande kono noon tigui kadi eɗen jiiya hande neɗɗo jangguinowo nawe e nokkuji dowri ɗi to ganduɗa saaha ni alata hay courant jomum jogoɗen caɗele yawmen donc wonde toon ne garta e guure ɗe pour wonde ɗon comme par exemple keppo ko fi ken yonata tawa ndendini bagage uji mumen gaari ga e guure ɗe ganduɗa ina mbaɗi courant ene waɗi ɗum ɗo an hon wajoyi hande dokkata ɓen jangguinoɓe ɓe ganduɗa noon mbaɗata ko va et vient mbaɗata toon e nokkuji ɗum tagata ronka wadde stabilité walla donc mbadde no wiyatno stabilité e ko jangguinta ko walla e haqqillaji e sukaɓeɓe ha mbawa hebde ko ɓuuri hebde e jangde nde ko ay ko kalɗen nani ko tan ko yidde nde e pellital ngal sa yiiɗi a felliti an jangguinowo ka neɗɗo ɓamtare ka agent de développement ɗo gonɗa ɗo a yahata weekend min fettama e wuuro garmi wuuro ngo tawmi yimɓeɓe ngala ndiyam ɓe ƴogoye bañulaji sappo ndiyam belɗam bañulaji sappo ndiyam mettuɗam woni ndiyam kaɗɗam subaka foof rewɓe ƴogoya ɗum ɗon garmi noddumi mbimi tawmi ɓe jangata ɗemgal ɓe jangata alphabétisation jaami ƴiwimi ONG ji ɗiɗi gaddumi ɗumen mi yahata weekend to gonami lewru ha lewru maya ko ɗum woni wonde acteur développement te wuuro ngo ala courant jaami ƴiwimi ONG uji mbimi ɓe wuuro ngo ala ndiyam ONG ɗi gari mbadde mabɓe réunion kamɓe rewɓe ɓe kaali saqqaji mabɓe jaltumi ɗon hankkadi no kemmiɗa enseignant ko agent de développement effectivement il faut ko nayɗa wuuro ngo ala courant ene waɗi gulɗe ngala courant ha joni mais e yimɓe jangguinde cukalel a itti ɗum e niɓɓere kala jangguinde cukalel ha wawi lirde a itti ɗum e niɓɓere nden ittude nden neɗɗe nden niɓɓere kay ɓuuri ɗum ittude e niɓɓere heddinde par ce que kañum janggo e jaam ma won nafto ma won ɓamto leydi ha kañum hono ittu wuuro ngo e nder niɓɓere ko noon tigui Allah jarama Mamadou Yaya Dafo ne wayno émission men hankkadi ari ha ɗo yen wadde alal mbattam so wona mi rokkuma mbaynoɗa bandiraɓe inchallah Allah jarama kadi vraiment mi weltanimama no fewi machallah
en kala hen ko fewani ganden wona sago meɗen simi sago men kam taw kala ko haala ɗo ko yadata koye ɓamtare e nafoore ko nafata leñol ngol donc technicien ɗi aussi mi yetti ɗumen mi jarni ɗumen mi yettima kadi dendagal personnel gonɗo ɗo foof en mbi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah wadde en mbi alhamdoulillahi rabbil alamin en jetti kadi Allah nde rokki men sembe bawal hanga mbawɗen wadde émission men o e dow jaam gasnuɗenmo kadi e dow jaam ɗum noon wadde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayago Piindi TV kala ko fewani émission wona e kanko ka invité o mataw ko e min namdotoɗo no namdori o woni noon fewani jinnomi tan ko yo yimɓeɓe keppo information labɗo moƴƴo kadi mo ganduɗa so yimɓeɓe keeɗima ɗum ina paama ina ganda kadi holno jangde Sénégal yaari ɗum noon wadde kala ko fewani hen on ñagama hen yaafuya on mbiyama tan haasa salamu aleykum ha saaha goɗɗo inchallah e émission men kesso taw kadi koye toɓɓere hesere on jarama